Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV bisimilla mon e roɓindu jayndeli mon ɗo dañi toon ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV amin dañi weltare kadi huccidde mon nomin mbaɗirta ɗum subaka foof ko wiide on tan bisimilla mon oɗon gondi hen e bani mon debbo Aissata Ndiaye e wonde banu gorko Amadou Moussa Amadou bisimilla ma mbani mba Aissata Ndiaye jaam Allah walema jaam wale mon yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on calminama e inde on manama e jettoyde Aissatou Ndiaye hande noon robindo men jayndeji no wayno ko tobbe ɗiɗi ha tobbe tati ɓuuri hen tengtude ko wayno accident ji musɗi jokkuɗi wadde e nder leydi Sénégal ko noonne kadi e enquête mo ganduɗa o gasi woni ɓeɓe ganduɗa ko gomo wiitengu dik ko fate banggue alhaali Petrosen nana tawe e nder jandi ɗi kala e kuuɓal non tigui accident ji hanki tan min kala hen e mayɗeli ganduɗa nani wooda hen wadde en puɗɗorto tan ɗum ko ganduɗa woni roɓindu jayndeli men e Vox Populi tigi ko jayande Vox Populi puɗɗortoɗen no mbiɗen ni tigi koko yewti ko e accident ji ɗi ganduɗa ɗi ene jokki tigi yillade walla mbiyen tawede ɗo e nder leydi men Sénégal no jirɗon ni tigi e hello arawanigo e jayde nde ɗo witende Vox Populi ɗum ɗon noon jayde wi ko accident tigi baɗɗo e cortège o mo ganduɗa o ko maître Oumar Youm tawi ko gumminoɗo toon to diwan Dagana ina fayi toon tigi to Richard Toll gam artude ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ko ɗon tigi accident o waɗi tawi noon koye cortège makko koye on tuma noon ambulance tawi noon ko garnoɗo tigi faabaɗe ɓe ganduɗa ko barmuɓe hen ɓe ummino toon to Saint Louis ko on tigi mbiyen ambulance waɗi tigi accident ferodiri oto goɗɗo yimɓe tato mbasi en pittali munen tawi noon ko on ɗon véhicule biteɗo Sammu National kañum tan tigi ferodiri e oto biteɗo Citroen ɗon ɗo woɗɗani hay seeɗa wuuro witengo Ross Béthio ɓen tato kala noon hawruɓe hen e ladial gonno tigi koye on ɗon ambulance goto kadi ina barmi hen barmande sattude ko wona ɗum ko e nder hello arawanigo jani witende Vox Populi ne tawe hen hono ko wiyete OFNAC tawi noon ko gonɗon goomu kay subtama hesɗitama tigi e duuɓi makko tati garoji o wiyete ko Seynabou Ndiaye Diakhaté Rewmi Quotidien Rewmi Quotidien kañum ne ari koko yewti ko e accident on ɗon baɗɗo hanki tigi tawi ko ambulance gumminoɗo toon to Saint Louis gam tigi faaboyade ɓe ganduɗa ko barmuɓe e cortège maître Oumar Youm gumminoɗo toon to Fouta ina arta ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar ɗum noon jayde wi tan ene wayno on ambulance kay garnoɗo tigi faabade ko kañum tan joni o mbiyen tigi waɗi accident yooɓi pittali tati ɗum ɗo noon jayde ne limta tigi caɗele ganduɗa ɗe teskama hanki hollitama ko won gorko goto kay oto feri ɗum tawi noon tawi ferima ko camion toon to wuuro witego Kafrine kono ɗum ko kadi hollitama won debbo goɗɗo kadi wara toon to Sokone hollitama kadi won goɗɗo tawa tigi ina wasi fitandu muɗum to nokku biteɗo Fimela ɗum ɗon kala ena tawe e nder jayde wittede Rewmi Quotidien kono ɗum ko ɗum ɗon caggal accident ji tigi kewɗi teskari ɗo e nder leydi men Sénégal ɗeɗo balɗe battidiɗi saabima noon ha hollitama so renaki tan faya koye ittude walla hadde ha laaɓa ceer dogde hono véhicule aji manam otoji biteɗe 7 place critique jayde critique wayli sawru mbaggu ari koko yewti ko e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe woni gueɗe ko kalɗen nane ko fate banggue losko e ko yewti alhaali Petrotim jayde noon holliri ko photo mo ganduɗa o ko biteɗo ha joni procureur de la république jayde noon wi ko enquête o tigui joni o ene wayno kay bouclama manam tan o timmi ɗum saabi noon omo ganduɗa ko procureur kay heeɓi on ɗon PV jayde ene arta hen no hannirta ni e nder page muɗum hello muɗum tati e jandi witende critique L'As Quotidien L'As Quotidien ko gon felo yebbi ko yewti ko e natalo mo ganduɗa ko procureur de la république caggal nde dossier walla mbiyen nde alhaali Petrotim losko muɗum kay timmi oɗo sa jayde arti hen tigui tawi ko jayde wi ene wayno tan ko fate banggue alhaali Petrotim omo ganduɗa ko procureur kay anan tan hucciti tigui responsabilité muɗum woni tan e gueɗe muɗum tigui ko wona ɗum ko Aissatou Ndiaye ina tawe hen tigui sunare jayde witende L'As Quotidien toon to Dowla Gambie ko gonnoɗo tigi horaji leydi mabɓe gadiɗo woni bamum tigi indépendance leydi ndi kañum sanki hanki toon to tigi mbiyen to wuuro witengo ha joni ɗo jibinaɗo kanko Dawda Kaybara Diawara tawi noon o sankima tigi o sankori ko duuɓi 95 e wiide jayde Dawda Diawara yo Allah yurmo yafomo l'observateur ari koye ha joni ko jayɗe keddiɗɗe jaɓɓi tan woni ko fate banggue tigi losko Petrotim walla mbiyen alhaali Petrotim tigi gonɗon losko
kay timmi no feewi dossier ɗi kay ene wawi tan mbiyen jettima tigui juuɗe mo ganduɗa ko procureur ɗum saabi noon Diaynde wi ko procureur o saaha tan kañum waɗat déchargé o mo ganduɗa ko Alioune Sall ko noon kadi ne tawe hen parquet o saaha hollitama tan fayi koye visé X manam way ko waɗi tan mbiyen ko visé X ko noon kadi mo ganduɗa ko doyen des juges hollitama tan ma heb tigui on ɗon dossier kono ɗum ko nogas e jeegom neɗɗo keɗama ko noon kadi loskama e on ɗon dossier sa renaki tan faya kay koye neldugol on ɗon commission tawi noon ko tonto Europe e wiide Diaynde nde ɗum noon koko yewti tan e alhaali hono Petro-Tim woni tuma muya koppereje ɗe Diaynde BBC wanno e miñiraɗo e mawde leydi o hono Alioune Sall. Quotidien le quotidien e hello muɗum arawnigu no jiruɗon ni kañum ne ha hande arti tan koko yewti ko e gonɗon losko alhaali Petro-Tim Diaynde noon suuɓi tigui ko arde ko ganduɗa ko ɗum woni on ɗon fannu Diaynde wi noon e ɗenɗon jewte ɗe ganduɗa ɗe kay e pétrole kam e gaz o saaha tan woni ko e huɓɓude saabu mo ganduɗa ko Mamadou Lamine Diallo e Abdoul Mbaye mone mabɓe kala o saaha nona tan ñiŋa ko yewti ko e lelgol tigui on ɗon fannu ha tengti noon e doyen des juges on ɗon ko noon kadi Seydou Gueye kañum o saaha haala tan koko yewti ko e alhaali dawrugol e on ɗon dossier kono ɗum ko gomo witengu dikka gayni ha laaɓi cerlosko muɗum ɗum saabi noon Diaynde wi koɓe mbiɗi on ɗon rapport woni ngol ɗon cimtol hono procureur de la république. Record Diaynde record ko Diaynde coftal balli ko ɗon tigi guddirten e oɗo subaka hande to banggue roɓindo men Diayndeji no jirɗon ni e hello arwanigo ko photo o mo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly pettowo sa toon to Naples kono tan Kalidou Koulibaly oɗo saaha nana tigui e jiyande ɓe ganduɗa ɓe ko Real Madrid ɗum saabi noon Diaynde wi ko Zidane tan joni joni kañum joopi o mo ganduɗa ko Koulibaly ɗum saabi noon ko caggal mbiyen nde ɓe on ɗon mbiyen Real Madrid kay ha joni waɗa ko wiyete ko match nul walla wadda match nul hakkude muɗum e Real Valladolid toon to Espagne gotel e gotel toon to Santiago Bernabéu on ɗon stade mo ganduɗa ko Real Madrid jeeyi ɗum tawi noon wonno koye deuxiéme journée e championnat Ligue 1 walla mbiyen championnat Liga espagnol ɗum saabi noon Zidane joni joni o tan yiddi muɗum ko tekkinde secteur défensif mum kono kadi e milieu terrain saabi noon o joopi ko Kalidou Koulibaly to banggue défense ko noon kadi to banggue milieu terrain o joofi ko France najo hono Paul Pogba kono ɗum ko Aissatou Ndiaye ne tawe hen mo ganduɗa ko Ismaïla Sarr Diaynde wi ko waɗama titularisé ngol waɗi lawol gardinigol toon to Watford e ko yewti ko e hono UEFA Cup pamon tan ko coupe Angleterre kanko noon ɓiɗɗo Saint Louis najo o marki tigui loggol makko garawanigol toon to Angleterre guddirten ko dossier mo ganduɗa ko Neymar Barça kay arti tigui e tekkendi no fewi ɗo saaha tan Aissatou no mbimami ni wat feere bébé o tigui wawa wadde ko fate banggue école football saabu Barça waɗi proposé Paris Saint-Germain temedere e sappo e go milliard e ko préje CFA ngam wawde hebde omo ganduɗa o ko Neymar star brésilien o gasi halabtia non tigui udditen koye record Diaynde coftal ɓalli Amadou wadde noon en garati ɗum ko ganduɗa woni gueɗe rendo noon hande ari koye ko hawni ko ganduɗa hande ine kewe jamanu woni tan affaire debbati gorkati ɗum noon ko debbo mo ganduɗa kañum wiyete ko Hawa Wat kanko Hawa Wat noon ko ɗum tuma toon to ganduɗa woni Thiaroye Lewna ɗum saabi noon l'observateur waɗi hen enquête diaƴƴo mo ganduɗa yetti o andini yimɓe holko saabi e holko wonno darde e holko addi ha oɗo ɓiɗɗo debbo fawa jungo ɗum noon tumaji pawaɗe e makko ɗe foof hoddiɓe makko e o ɗum mo ganduɗa woni chef de quartier woni Amadou Ali Ndongo kañum ne wi tan ko wiya hen ko fof ko gonga kanko noon o yawani tinde ko hoddiɓe tan woni tinnoɓe mataw cuuɗimo kanko ganduɗa woni gardiɗo quartier o kanko noon Hawa Wat addi probléme o woni tan ko ɓe gummino ko soirée nde gummino nde ɓe ƴetti taxi mabɓe noon ɓe jippoyaki galleji mabɓe kono ɓe jippoyi ko galle Ummi Dramé en Ummi Dramé noon mataw ko goto e mabɓe mo lubno kalis makko nde e haala makko kanko oɗo mo ganduɗa woni Hawa Wat o wi ko luuɓi kalis makko ko Ummi Dramé jaɓani yobdemo ɗum saabi o yeehi o tawoye ɗumen jamma e ganduɗa yimɓe fo lelima nder feccere jamma ɓe ƴetti kaaƴe aɓe mbico e galle Ummi Dramé en ha nde yummo ko ummino e bamma ko cawdiɗo ɓe gummi e jamma o noon ɓe mbaɗi peeje mabɓe haaɓe jalti ɓe paye galle chef de quartier o ɓe noddi ɗum
chef de quartier o ari nangi hen wimo yo ya police dum non kanko wiide makko yihino police o wadi porte plainte mo ganda woni Hawa Dramé ganda ko ginniranodo hirde dum saabi o lumno dum kalis mum dum non be mbi wona gonga mataw tan o fawno hitere yidde e dew o mo ganda woni ummi Kumba Dramé e Kumba Dramé ummi Dramé woni yumum Kumba Dramé kanko Kumba Dramé non kanko yete odo fawno hitere jidde ha dum saabi hare mo be kambe dido dum non be mbi tan ko kanko Amadou fawi gite makko tan ko be ganduda worbe muyen cankima e be ganduda yete ko serabe exactement dum non woni ko ganda hawnima hande ne heewe jamanu meden ina haale bangal worbe artube gonti rewbe nana gummo ne payay wo yidde wonde worbe Amadou se dum aduna boyata ha wona ko wiete ko legal boyi ndiyam fo tagata dum wonde noro dum non hawni woni ko pulaar wer tan sen tungnima e kongol dido ha tengte kanko Hawa Wat mo ganda o weejiri hono ni woni ko pulaar wer tan so tawi Allah welama bonde e baño wurtre mudum ko teho walla mbiyen do jownande tigi kongol simple yidde wi tan sa yi wayini hen ko abe jogori weeje hunde gandande ko boyi wonde hakkunde mabbe walla on don Hawa Wat ko boyi dum wadde kono ko buren ko hulbinade o do e gallo gedal hono Aissatou Ndiaye ko gedde gandade kewanu yeddo e der leydi men Sénégal hewno yede ko to bangi Afrique hakkundeje woni central hewno yede ko to bangi dolaji dentudi walla yiye e der Europe walla yiye e der ko en leydel baade no Mexique baade no Colombie baade no Venezuela hande nana do e der men nana do e der Sénégal nan do e der galleji men nan do e der beddaji men hande o sa yelti ma yi sifa rewbe waabi hono non woni noddirtebe lesbienne ma yi worbe kadi noddirtebe hono debbati gorkati en sifibe sifa debbo tawi kadi ina bada bonuli mudum ina deba abade hen donc non ko en ganda ko kalen nyanden ko biiden est ce que wona ko wite valeur manam ndimagu ngu woni ko gasi dum ne kadi aussi so tawi ko namdal jabulu mudum ko dum don wodi firti ko ndimagu ngu gasi halabi cer heddi non ko yimbe yo ƴetti responsabilité ji munen hoddibe hoddabe andube be non ko dum nguri be yo mbodbe dénoncer manam yo kal kirsinabe koynabe ha be mbaawo accude sona dum wonata ko ñemba ñembi be to ko juudete so juuti do faydo mo jani ko non tigi ko way non suudetaaki sabu enen fo ken besbe te cukalel hoore mum ina weli woncude faana dum e lawol gongol do dido kongudi min uddita rubindu jayndeli meden hande bandirabe dañi weltare tan huccide modon subaka fof e der njafodon e der Pindi TV ko tuttude won adi tan so Allahu lamdo jabi jango inshallah